أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين caggal yettude Allah e nelaɗo meɗen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti Seydina Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiallahu taala anhu mais en jetti khalifa meɗen tedduɗo khalifa Rasulullahi fi Nuril Ahsam khalifatu Cheikh Tidiane fi Nuril Ahsam di El Hadji ya Seydi Mohammed El Cheikh Hutbul Aktabul Kabir Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam en ɓagat dennagal salamu keɗoroɓe yewtere nde ɓe pawen ɗum e juuɗe makko mo yettinana en ɗum te eɗen ñaago mo jaɓana en gongol men almudo makko min mo jaɓana en kala tarbiya meɗen o e makko a musidɓe tedduɓe heɗoroɓe hannde en gartiɗo issa jeerariɓo ko faati e issa dadial cuutoɗen tan dartinoɗen hanki ɗo dadial mbo ɓagano gongol député assemblée nationale mbiyeteɗo Knesset mo ganduɗa ko parti mo woni o ɗum woni parti mbiyeteɗo L'écoute ko on parti wononi goɗɗo ham ɓurno député ɓe assemblée par ce que ɓe kemno ko député ɓe 40 en mbiyat tan on sanga dadial ɗi yara e duuɓi 21 mo fuɗɗi liggade e assemblée nationale Knesset o mais mo ligguin ɗon liggue tengtuɗe e liggue ɗe ganduɗa hay goto ala ganduɗo liggue ɗe hono ɗe poti moƴƴude ko ɗum waɗi ha dendagal gonnoɓe e assemblée nationale o Knesset o tawat ala ko wonno haala mabɓe so wona liggue dadial ɗe masiya kulle ɗe foof kalano ko haala masiya donc on ɗon sanga mo waɗi toon tawi mon yara e duuɓi ɗiɗi mo waɗi duuɓi ɗiɗi e assemblée nationale tawi mon yara e duuɓi 25 nde mo golliri noon e nder assemblée ha woni ha e sangaran goto e député ɓe mo renduno parti o ɓe werlimo e namdal ɗum woni hoɗum namdal parugal e gurdam makko wimo an si en teskima han an ana jogui foof kala ko cohlonoɗa ana totta an jogui appartement hay hunde mankani appartement he an jogui oto maɗa hay hunde mankoranima memne min teski an ko a neɗɗo gontiɗo hay goto min jiyata natta e nder appartement walla ɗi yalta e nder appartement ha tengti sah e cukale deye est ce que an a ɗaminaki won ñande wotere ɗaɓɓude debbo jogoɗa joom suudu dadial wimo si a yi neɗɗo ɗini ɗaɓɓa debbo ɗi miijo resde taw ko yid mo wi ɗum min dadial yidde ala e am min ala mo jidmi te mi yiɗata par ce que ɓernde am nde wona ɓernde yiɗore ko ɗum addi hay ɓiɗɗo mi dañata saabu dañgol ɓiɗɗo addanat kam caɗele to banggal mission mo dogamminen o mo wi noon musidɗo makko député bomo wonduno toon o on noon faami ndeke ɗamini wita wiide ɓay wiyano ko o woni nelaɗo mumen panno o ko ɗum addi gonga dadial wayno wayni o woni neɗɗo gontiɗo kancan goto c'est parce que kanko woni masiya o mais si en jeccitima han to goyat honiyel o sengo Imam Al Mahdi taw mo fuɗɗi mission makko o ha won e leyɗele kewɗe e nder aduna he taw moni laamudi e laamiɓe ɓe e nder ɗen leyɗele si en mbimo laamude mabɓe han to sengo diplomatie woni ko ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa mbawat wallude laamiɗo leydi o taw mon jokkodiri e ɓeeɗaɓe lamɓe ɗeɗaɗe leyɗele ha tawa kala ko faari e keɓal kala ko faari e jaam hakkude leyɗele ɗe kala ko faari eno leyɗele ɗe liggodirta tawa ɗum ɗini yaari lawol donc Imam Al Mahdi fuɗɗino ɗe muɗum golle ha tawa vraiment bon jokkodiri e won e lamɓe hewɓe ko faari e no ɓe laamori leyɗele ɗeni nde ɗum woni Imam Al Mahdi mbo yeehi ɗo wiyete Palestine to bande de Gaza enen foof en nani haala bande de Gaza o ɗi haale mbo hawri ɗon e gonɗo e branche politique mo Hamas ɗum woni saldu politique dental mbiyetegal Hamas si en garti tan en mbiyat Hamas ɗi jogui saldu ndu ganduɗa ko saldu armé e saldu ndu ganduɗa ko saldu politique mais ngal dental mbiyetegal Hamas nden fedde fengi ɗum ko yimɓe ɗiɗo mais ɓagen tan ɓeɗo mais yimɓe occidentaux ɓen ɗamini tan ho fedde mbiyetede Hamas ko fedde nde ganduɗa ko terroriste ɓe
penguɓe ɗiɗo nden fedde ɓe goto o ko Cheikh Ahmad Yassine wiyere, goto o ko Abdelaziz Al Rentisi. nde wayi noon Imam Al Mahdi mo yehi mbo hawri e gonɗo ɗo branche manam salnu politique Hamas o. nden noon hawrande komo ɗaɓɓitanno toon koɓe jooɗo ɓe jewtida ko wayno intérêt Palestine o ni, ɓe jewtida aussi ko wayno yimɓe gurɓe to on bande de Gaza hono ɓe mbatta feere ha gurdam maɓɓe ɗam ɓuura moƴƴude, gurdam maɓɓe ɗam ɓuura welde, mais gurdam maɓɓe ɗam ɓuura deejde. donc ko ɗum ɗon wonno yewtere makko hakkude makko woni Imam Al Mahdi e oɗo joɗiɗo ɗo branche politique Hamas ɗo o. nde Allah waɗi noon ɓe jewti ha ɓe gayni ɓe woni ko ɓe kawrani, ɗum woni hoɗum ɓe kawrani ho ɗum ɗo ɗum ɓe getto ɗum tongude e kaydi, ɓe geto wadde feere ha ɗum en tout cas jaaɓe ha on tuma taw ko noon liggortoɗe. Allah waɗi nde Imam Al Mahdi hawrani e makko ɓe mbaɗi ɗum tongode wiyete accord de collaboration, protocole d' accord, ɓe kawrini ɗum ɓe tongi ɗum e kaydi. Imam Al Mahdi ƴetti ndin kaydi ɓaŋi on dossier mo yehi hawroyde e premier ministre israélien o. mbo hawri on kala woni ko kanko tan e makko kawri, ɗum wiyete tubako e mbiyata à huis clos. nden noon joɗande mo joɗode premier ministre o ko hano ɓe jewtida ko faati oɗo projet, o projet mo ganduɗa ko on mo addi pour mo yewtida ɗum e makko. nde Imam Al Mahdi mo gandanɗa Allah ɗi okori mo won e gueɗe, mon jogui gandal, mon jogui en tout cas karallagal gandal ngal ganduɗa si tawi mo falama hunde han mo wawata femtude tagaɗo on salanombo. donc mo hutode ngal gandal cuuɗigal ngal Allah okori mo joɗodi e premier ministre israélien o, mo haaldi e makko anani ko faati e oɗo o projet. e Allah waɗi premier ministre o jaɓanimo projet o, mo wi ɗum projet o mi ɓaŋammo mi naɓamo to assemblée nationale kene 7. si mi naɓimo toon kala han mo waɗa feere kala feere mbattede projet o tawa ɓe jaɓa projet o mo wawete jaɓede e nder assemblée nationale he. ɗum ɗon kam mi wawma ɗum haalande. nde ɓe kawrini ɗon premier ministre o mo waɗi feere mbo ɓaŋi projet o mo waɗi mo présenté député ɓe ko mbo waɗi présenté projet o e député ɓe to assemblée nationale to ko député ɓe noon ɓe keeɓi projet o ɓe janggimo, ɓe mbaɗi witto e makko, ɓe daarimo, ɓe dartinimo, ɓe mbiyo noon ɗum on projet ko tongi ɗon ko piiw eko eɓɓa waɗede ɗon ko foof ko hunde nde gananta ko intérêt Palestine, ko intérêt Palestine. no premier ministre o noon nde wi député ji muɗum ɗi kala no wawoy waade e kala no siforoy mbone yiɗi siɓe gayni koɓe dartata ko han taw projet o ɗinin ɓeeɗi, projet o ɗinin jaɓa par ce que kanko mbo adodi ɗum e Imam Al Mahdi, mo yiɗa noon kombo adudi e Imam Al Mahdi ko aadi o firto, ɓayde mbo okkiri aadi mo yiɗi aadi o tawa ɗinin teddina. nde ɓe jahi ɓe janggi no mbimi en ni, ɓe darti projet o ɓe janggimo ha ɓe gayni ɓe jiɗi wodde projet o pour projet o jaaɓe ko ɗon Dajjal mo immi mo wi o manallay wawata wonde projet o jaɓatake par ce que kañ moni jogui ko addi ha mo wi o projet o jaɓatake anani. mo wi o noon ko addi ha projet o jaɓatake ko idi foof kañ ɓeɗo yimɓe mbiyeteɓe juif, c'est à dire le peuple juif ko kayen ɓuuri yimɓe heddiɓe ɓe, ɗum ko goho. donc ɓe potaka fondidirede. ɗimmel muɗum mo wi oɗo branche politique mbiyeteɗo branche politique Hamas on wona potaɗo wallede, donc ɗum addi projet o fotaka jaɓede. mais ɗimmel muɗum kala mo wi o wona ko Palestine faalawo wona ɗum fota waɗede, mboyo ɗum fotaka jaɓede, ɗum wawatake jaɓede. donc ko ɗum addi mo projet o wattake. nde mo werli kan haala noon député ji ɗi ɓamti konngol ngol ɓe mbi kamɓe nde wonno ɓe darti projet o mais kalifa maɓɓe o ɗum woni premier ministre o yiɗino projet o ɓeɗo kayen ala sagga ɓe mbaɗa feere ha projet o ɓeɗo par ce que kalifa maɓɓe o ko yiɗi ko kamɓe ko ɗum ɓe jiiɗi te ɓe mbawa wadde ko wona ɗum. donc par ce que kala on haaldino e Imam Al Mahdi ha ɓe piɓodi aadi, donc aadi o iwrata ga maɓɓe
ɓayri kalifa maɓɓe o adodi imam al mahdi ala sakka projet o mo jaɓere woni député ɓe ɓe mbori projet o e nder assemblée nationale he woni projet o mo jaɓama ko ɗum noon projet o jaɓako Dadial wiɓe awa keɗoɗon wonko kalnanmi on fuɗɗi hande haa yeeso min mi natti tawede e parti mbiyeteɗo ekkuɗo mi yalti e parti he woni mi waɗi démissionné mi yalti e parti he mi wona tawaɗo e parti ekkude he ɗimmel muɗum manda am député ɗo kene seɗɗo mi tottiri kadi mi natti wonde député e nder assemblée nationale donc paamen tan musidɓe tedduɓe heɗotoɓe koɗo on projet de loi mo ganduɗa jaɓama mo Dadial yiɗano ɓeɗo ko ɗon haare hakkude Dadial e imam al mahdi nde ko ɗen haare nde dari ko ɗon haare nde fokkiri nde mo haaldi ɗum député ɓe mo wiɓe noon fuɗɗi han paamon no mbimi on ni mi wuɗɗi e parti he mi walliningol ngol kam député temi horanni Tel Aviv simi hori Tel Aviv han mi rentinat yimɓe am ɓe mi rentinat ɓe jadanomi parti jiɓɓe kamɓe mi haalda e maɓɓe ko hoɗum woni ko pellinmi wadde ko heeɗin konnguɗi Dadial mbo yalti assemblée nationale o mbo uddi dammugal ngal mbo wiyo fuɗɗi janggo mbo yahanin Tel Aviv mbo waɗoya dental ngal mbo eɓɓi wadde ngal ɗum woni hoɗum mbo rentina ɓe mbo yiɗiɓe mbo yentina jinnoɓe ɓe eɓe mbo liggodanoɓe manam ɓe mbawide yimɓeɓe mbo joguiɓe e nder parti he pour mbo haalnaɓe hoko mbo eɓɓi wadde e horo mbo foti yaade musidɓe kumnete Issa o ko hoɗum Dadial si rentini ɓeɗo ɓe mo yimɓe han ko hoɗum eɓɓi wadde e ko horo foti yaade ko ɗon kumnirten Issa meɗen o ha windande garonde inchallahu rabbi caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum vraiment min jetti Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiallahu taala anhu en jetti hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam kala ko kebɗon ko moƴƴi e yewtere he ko welani on e yewtere he ko janguɗon e yewtere he eɗen jettira ɗum Allah e nelaɗo mais eɗen jettira ɗum ya Seydi Mouhamed El Cheikh hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam par ce que kañ addani en ɗeɗo gande tentuɗe kañ addani en ɗum ɗo ko tinɗen ko ha mbawɗen ɗum yettinande musidɓe heɗotoɓe ɓe kala ko mbobɗen hen musidɓe tedduɓe heɗotoɓe minen mbiya on oɗon jaafo oɗon jarlo pamon tan ko hakkillel amen famɗayel ngel addi ha wonko ngakki e firo yewtere kalifa meɗen teddu o kono wona enen jinno ɗum ngakkinde min mbaynora on e Karimatu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu